DJ Du. Oui, ko woni Badara? Ar gaay, ar gaay, ar. Kadi. Ar ƴeew oɗo, ko wi ko, o wi DJ taw aɗa waawi haalde pulaar laaɓɗo cer, taw jillaani hay huunde. A waawaa? Weeɓaani hannde kono mboɗo waawi de kam. DJ woto eto a hersindu kam de. Buuɗal yurmeende ƴellitiingal e innde Geno, yo jam ñallu hiira waala haa to cincirɗe ma kaaɗi. Ɓesngu nana e wuro, jawdi nana e ladde haa e ayni maaɗi. Yo gite men ndeen en, kala ko njiɗɗen, coodiren ɗum biigi baggi gay dimaali ƴiiƴam sagataaɓe. Ɓiɓɓe fulɓe hoyniniiɓe ɓural e ɓamtaare, ngembiiɓe needi e neetaare, sippirooɓe e majjere, haɓooɓe humambinnaagal ngam riiwtude heege e halkaare. Ɓe ngoni teeyɓe, newiiɓe, ɓe ngonaa heñiiɓe, weñiiɓe. Yo Geno waɗan en moƴƴere. Merci. DJ? Naam. Holno feuille wiyetee e pulaar? Feuille wiyetee e pulaar ko ɗerewol. Holno privé haalirtee e pulaar? Hello heeriingo. Ah, banam debbo nani. Ko kalɗon e makko? Wallahi TikTok wona caaxaan. Mais wondi ko baɗɗo ñanngal noon, wa TikTok wiimo wonde ko yo. Leydi ko yonnude mo. TikTok ko ɓe wiiɓe mo wonde yo ɗaccu jiinuji makko ɗi. Jooni noon ɗum tagi wadde nden hannde o tikki. TikTok waawi ko neede. On ji. O ɓoorni wutte jooɗɗo. So tikki noon o wayata kono ulundu fiyandu haa hunduko mum moddi ƴiiƴam ni. Pourtant ƴeew sa tikki ne yodde. Huccit ga en. Mbaɗa wona mbaɗum Jacques Chani. Très bien. TikTok eɗen neha. O wiyanooma o sehen tan mbiɗa muɗen. Ɗum ɗo jooni mboɗo anndi hay sinno ko yaay ma ɓoornuno ma ɗum galle ma saloto. Hein? Mbaɗa wona jarɗo mayonnaise ni. Banndiraaɓe, onon wiyannooɓe banndiraagal am dewel ɓornata ko comci timmuɗi. O nanii noon wasiyaaji mon fewde e makko, nde tawnoo ko on yiɗɓe mo, ko on horsinɓe mo. Ko ɗum waɗi noon wi kam DJ à partir d'aujourd'hui, TikTok o mi yiɗaa ɓornaade heen jiinuji. Nde tawnoo pulaagu ene jogii ko jogii. O ardi noon o waɗi kam ko surprise. On njii. Jooni nan ɗoon, an wiyannooɓe Hadija, an ya ɓoornoto ko timmi walla ya ɓoorno comci haalpulaar en nani, sabu min ko onon min ngonani ɗo e kala ko njiɗɗon ko ɗum min mbaɗata. Ɗum noon donc noon nani, mbeɗa anndi waawata wonde ñande fof, ñande fof, kono mami eto kala ko mbaawmi heen mami waɗ. An nani ɗoon, an mbeɗa anndi on mbeltiima. Fulɓe ne keewi wiide wiyeede ɓuri bamum welaani nande kono weli wonde, kono kala baabiraaɗo so tawi juuli ene fooɗa jaɓe ñaagoto Allah ko yo ɓiyum ɓur ɗum. Allah ɓurnanii mo, a jaɓat ko Allah ɓurnan ma ko. Kono jaɓde ko Allah ɓurnan ma ko, ko jalɗinde ko pinɗa tawɗa ko. Ɗum ɗo ko ñantiɗa ko, alaa ko ɓuri ɗum timmude e yodde.